Banndiraaɓe jinganaaɓe, banndiraaɓe aduna Allah wonɓe nder winndere ɓe fof, e dogooɓe ko faati e faggudu walla ko nanndi heen, remru e ko nanndi heen, ko ɓamtata. Haa jooni ko Jingidiiru Tummbere ngonɗen e Nambu Njaay Saydu Amadou, o Gelongal Fuuta. So a wii noon, mboɗo sikki yimɓe fof ne nganndi koye Nambu mo ngonɗen. Kadi Nambu, Allah waɗi kadi to waɗi Nambu ɗo kadi ko leydi makko, wonaa omo ñamli, wonaa omo soodi, kanko jeyi. O waɗi heen Nambu makko e ballal Allah e peeje makko. E ma on mbii noon Njaay Saydu wittiyanke, winndiyanke, e dartiyanke, e ko nanndi heen geɗe goɗɗe. E so tawii kadi yiitaama hannde gaay, ndeke mboɗo sikki haa jooni, onon wiyannooɓe onon ñemmba ɓe, gelooɗe goɗɗe keewɗe haa keewi ɗe, mboɗo sikki oɗon dañi haaju. Jooni kadi ƴeewe faatude hay to gaay ɓaade, on njii o naawiriima o gaay bannge. Mawɗo Njaay, mi nanii aan a haalii ɗo haala Nambu o, en naamndii ko faati e caɗeele ɗe. Kono noon leydi ne waɗi ko toppiti ko faati e remru, remru mawndu e jardin ŋaaji ko nanndi heen fof. Mbele ɓe tinii geɗe mon ɗe? Wan noon, toppiti ko faati ɗum en sahaa ɓe njiyatnoo kala karallo, hay tuubakooɓe haa haajuuji men ɓe njiyatnoo karallo tan walla katante mbiyatnoomi, dariiɗo ko faati ɗum ɗo tan ne dogdana heen hoore muɗum. Ɓe ngara ɓe njiya, ɓe mbeltoo heen, kamɓe ne ɓe ƴeewa wallude heen joomum. E walla ɓe ɓeydo kam courage joomum, ɓe ndokka ɗum hay so ko peeje, hay so wonaa ballal ɗum ɗo, ɓe ndokka ɗum kam peeje. E hono ɓe noon meeɗi yiide waaɓe noon, walla on meeɗaani yiide waaɓe noon onon? Eeyi, ko adii fof, won ko caggitirmi ɗo. Sardiŋŋe, so wiyaama sardiŋŋe law, ɓuran famɗude laawaare. Nde won noon, so a teskiima nder haala, mi wiyata miin, mbiyanmi ko enen. Waɗi noon, neɗɗo woni ko hakkunde, ko denndaaɗo. Kadi ko denndaangal geɗe kawri ngoni neɗɗo. Ɗum noon, so wiyaama sardiŋŋe law, ɓuran famɗude laawaare. E ko wonaa ɗum ɗo, kala ko njiɗa ɗo ko ballal. Ko ballal ko wayno leyɗeele mawɗe, ko wayno Amérique, ko wayno Allemagne. Ko ɗee ɗo woni hannde kuuɗe. Tigi, to ballal laamu Mauritanie noon, ɓe ŋakkata tini, sabu en njokkondira, heɓen njokkondira e nder heen. En dañaani ballal laamu. Ballal laamu kam en keɓaani. Alaa heen. Eeyi, kono noon ko wayno ambassade Allemagne, ko wayno ambassade Amérique, a waɗi heen tigi. E ballal ganndal ngal, koye 2015. Nde keɓɗen oon kaalis, ko heen mbaɗɗen tartarol ngol, woni gallol ngol. Gallol ngol. Eeyi. Ɗum sooda, a faami, ko njiiɗa ko wayno peeluuji en, pikkuuji en, burwetaaji en, ratooji en, rusuwaaji en. Caggal ɗum, en ngudditi lebbi jeegom njanngu. Kamɓe fof ɓe ngalli e nder heen. Eywa, kaɓirɗe ɗe ɓe kuutortoo ɗe, leece ɗe ɓe njooɗotoo ɗe, alluuje ɗe, kaadameeje ɗe, defte ɗe, fof ko heen sooda. Kadi jannginoowo e huufooɓe ɓe fof, kadi ene ngittane heen, hay so tawii coggu ko wiyetee ataya mum. Ɗum ɗo fof koye oon sahaa koye Amérique. Caggal ɗum, en dañii balle e Allemagne. En ngasii heen woyndu. En mbaɗi heen château ji ɗiɗi. En mbaɗi heen kadi mbalka. En mbaɗi heen tek-tek ɗi njiiɗaa ɗi. Ɗi ngannduɗaa ndawa ndiyam. Debbo sefata, debbo ƴoogata. A faami, ronta koye hoore muɗum. Jogii ko rakkoraaji. Tek-tek. Ara tan, cawluɗaa, wooda uddiɗaa, ndiyam ara, njarna ɗon. So ɗum gasni, udda, ɓenna. Eeyi, ɗum koye ballal Allah. Kono noon, to bannge Mauritanie laamu to, eeyi, kam en keɓaani. Toon yettaaki taw. Yettaaki taw. Kadi eɗen njogii saggere wonde, ko wonaa ɗum, neɗɗo serta e membaade. Min ko mi jannginoowo. Kono kadi mi yiiliima. Mi yiiliima nokkuuji keewɗi. Ɗum addani en humpito. Waɗi noon, wonɗo njahanmi, mi tawa ɓe heen alaa ko ɓuri en. Eɗen njogii leydi, eɗen njogii leydi. Eɗen njogii ndiyam, eɗen njogii ndiyam. Eɗen njogii doole, eɗen njogii doole. Eɗen njogii miijooji, eɗen njogii miijooji. Kono so tawii a faami, kañum en dañi ken daña, njettiima ɗo njettaaki. Firti ko enen yen ƴeewto ngonka. Ngonka men. Ne laaɓi ɗon ko goonga. Ɗo ko yiyannde mawnde. Ɗum ko yen ƴeewto ngonka. Ko yiyannde mawnde no feewi, no feewi. Nde njaami Europe, mi tawi ɓee ɗo ɓe njeeɓeten, ɓee ɗo hakkillaaji men keedi, nguuri tan a faami ko golle. Ko goonga. Nguuɗi ko golle. Ko ɓe golli. Sa gollaaki ɗum ɗo tan ko ɗum ɗo gollata. Sa gollaaki ɗum ɗo, ɗum ɗo golla. Goonga. Sabu nde ngarmi Bruxelles, mboɗo waɗna hiraande. Ngaddanami kosam. Kosam ɗam, kosam nayi. Ɓe mbi nden ɗo nagge ne ɓira 50 litre e nder ñalawma. A faami? 50 litre e nder ñalawma. Ko mbatta nayi 10. Kolce ɗi tati tan. Kolce ɗi tati. Yon ma. Goonga. A faami? Ko sa goonga ni, ɗiɗi cafra goonga ni, won ko ɗi njilli. Kadi ɗi njahaani. Ɗo ɗi ñaamata ɗo, ɗo ɗi njarata ɗo, ɗo ɗi cafrete ɗo, e ɗo ɗi, ɗon ko gooto. Enen noon nagge ummoto ɗo yaha ɗo 15 kilomètres. Wallahi. Nde yettoto, tawa maayi ɗomka. Wallahi. Ñaama toon, ene ɗomɗi, nde ummoto toon, yettoto ga en, en darta ndiyam, taw kadi heyɗi. So ari kadi, waala wucceede, waala dumpeede e ko nanndi. Gasi. Ɗum waawata. Waaw. A waawaa heɓde ko njiɗɗa. Reenaaka. Noon. Hanki Mamoudou Maître Diallo ari ɗo. Emin njewta. Kanko weltima heen no feewi. O daari ga e galle o. O haalani mi haala beyi. Mbeewa fof ne ɓira litre 10. Taw ko mbeewa. Iyo. Aɗa noon min mi waawaa waɗdude hettere e cukalgal e pot. Huno. Mi waawaa. Eyi. Mais ɗum ɗo ɗigga tan ɓenna. Waɗa heen. Ƴeewa goɗɗum. Iyo. Mi waawaa nawde geɗe ɗiɗi. Ko geɗel gootel tan mbaawmi, mi seera so gasii. Ɗo jooni so gasii ɗo. Ɗo jooni so gasii. Haa yuɓɓi, rewi laawol. Yuɓɓi, gasii, rewi laawol. En mbaɗi gallol tan ko otooji ciment. En kesɗitini grillage o. En mbaɗi ɗo jooni ngonɗen koye waɗde leɗɗe henorgo. Henorgo, goonga. Ɗum woni taaroko. Ɗum woni sukaaɓe ɓe, ɓe coyntoomi ko mbaɗata ko. Eyi. Eyi. Kadi Allah rokki en fartaŋŋe. Ken dokkani koye men en dañi ɓiɓɓe. Ko toon on fannu yaari. Ko on fannu yaari. E kañum ni addi aawdi ndi. Gasi. Eyi, wi gari wonduɓe ɗum ɗon waɗi. Ɗum Malick. Malick Saydou. Gallu. Malick Gallu. Mbiya walla mbiya Malick Saydou Amadou. Ngata ko Roos. Addani en ɗum ɗo. Ko kañum ngaddani kadi ngam. Yo Allah nuurɗin ganndal ngal. Yo Allah ɓeydu ganndal ngal kadi. Ɗum ɗo fof so gasi. Eɗen ɗamini waɗde heen neengo jawdi. Gasi. Eɗen ɗamini waɗde heen neengo gerte. Eɗen ɗamini heen kadi hay liɗɗi. Mais Yo Allah wallu. Eɗen njogii karallaagal mum. Yo Allah wallu. Humpitiiɓe. Yo Allah wallu. Waawɓe wallude. Yo Allah wallu. Ɗum noon, Seydi Ba, mi salminiima. A weltanaama, a weltanaama Seydi Ndiaye. A weltanaama Seydi Ndiaye. So Allah jaɓi. Ene wayno Mayrama Sall ɗo. Waɗaniima follere. Kadi ko remande wallere. Ɗum noon, woto kam won ko haali heen. So Allah jaɓi, inchallah. A jaaraama, a weltanaama.